ɗum jiidaani to baŋnge tolno e ko gollanoo heen gila e tuubakooɓe ngari ngollii heen Henri Gaden waɗi heen ko dictionnaire waɗi heen ko saggitorde hannde aɗa waawi tawdede e ndeer Google e ndeer internet wat Gaden tan dictionnaire Pulaar ƴeewa holko ɗum tottata ma e woɗɓe waaɓe noon ko wayno Labouré ko wayno MC Berer binduɗo o grammaire of the Fulani language ko wayno Christian Schulbert mo ganduɗa golli ko e Pulaar e nder Cameroun ko wayno Hamburger ko wayno Federbe Louis Federbe ɓeɗo fof janggi bindi e nder ɗemgal ngal joni noon ina wawi wadde une motivation idéologique ça c'est possible ɓeɗo ɓe jangguirno ɗemgal ngal ko gam famde rendo ngo e wawde ɗum marde e walla fawde jungo mum kono so tawi ko ɗum kay jarani koɓe binda grammaire soɓe jeehi haɓe binda celluko eɓe binda kelmendi lexique vocabulaire wonko ɗum firtata tolno ɗemgal ngal hannde ɗo tolniɗen ɗo eɗen mbawi wiide kala ko fonno waɗede en mbiyani waɗama kono yimɓe ɓe nana tinni hakke bawɗum men e wadde dictionnaire uji hannde aɗa wawi tawde ɗum e ɗemgal Pulaar dictionnaire ɓurɗo wadde fayida teskaɗo mo teskiɗen waɗa koye Pulaar anglais e english Pulaar on ɗon waɗi ɗum ko docteur Mamadou Niang to dowlaji dentude Amérique jiidani e golle goɗɗe baɗaɗe e dictionnaire uji bindaɗi e ɗemgal Italie Pulaar Italie Pulaar Moussa Ba autodidacte jeeya ko wuro men Agnam Liduɓe kañum waɗi ɗum eko way noon ko jiidani ɗum ko defte goɗɗe bindaɗe Abou Sy waɗi 25 000 mots dictionnaire en Pulaar ko jiidani eko waɗi e ɗemgal anglais do you speak Pulaar eko waɗa e mon guide Pulaar eko waɗa e ɗemgal arabe ɗum ɗo wonko hollirta wonde ɗemgal ngal koko ligga to banggue tolno wonto puɗɗiɗen tolnade neɗɗo noon hen sahaji a ƴewat hoore ma tan e wasde tinnade cikka ma taw ala foof tinniɗo to banggue conce littérature ɗemgal ngal tolno mum hannde ina wawi wiyede jeeya ko e conce towɗe mbaɗama hen defte kewɗe bindama taw ko littérature mo ganduɗa ko kulɓiniɗo towɗo e nder ɗemgal ngal deftere ñawore nde Bacce Ba professeur Bacce Ba nde waɗi sa jangi ɗum a hulat deftere janfa cokki ƴiƴam e dande maayo waɗi ɗum ko Djibril Moussa Lam miñum Aboubacry Moussa Lam ɓi tato Bayla Coulibaly dikkiri jommol woni deftere nde ganduɗa de le classique mo ganduɗa o ko ɓurɗo yaajde e ɗemgal Pulaar to banggue lowdi mum e fof mum wadde mbiyen to banggue tolno wonko heewi ko waɗa wonko golla to banggue ɗemgal ngal jiidani eko golla e fannuji keeriɗi mathématique hiisiwal hannde mathématique towɗo Mohamed Fadel Sy waɗi mathématique towɗo e nder ɗemgal Pulaar o wiyata ɗum ko hiisiwal janginta ko tolno dowro o sa jangi ɗum no mbimami cikkata mataw ko ga andat faray hen saji mbiyata ko bolle puyɗe hono no jangguirnomi ni mbeɗa waɗa CE2 mbeɗa jangga les figures géométriques en Pulaar min gari e ko wiyete galle car le carré galle car le périmètre tartarol le demi périmètre feccere tartarol la superficie mbaldi joni sa yiɗi ƴetti yiilade mbalni ƴettata ko banggue cowɗa ɗum e banggue ayno wayi webde Pulaar sukaɓe men noon wonno janggata ko ɗemgal gongal jabtoto koye namde ɗiɗi le quoi et le comment eɓe jogo caɗele kono enen sen mbiyama tan galle car ko waɗi ko banggueji nayyi sa yiiɗi yitude mbaldi ndi la superficie il faut multiplier côté par côté sowo banggue e banggue tawi jiɗɗa yitude ko tartarol a ƴettat banggue cowɗa ɗum laabi nayyi sa yiiɗi ƴettude feccere tartarol eko way noon sa waɗi ɗum gal sa ƴetti galle becc le rectangle c'est la même chose galle becc min mbiyanno ɗum waɗi ko juutendi e jaajendi sa yiiɗi yitude la superficie mbaldi ndi ƴettata ko juutendi ɓeyda ɗum e jaajendi cowɗa ɗum laabi ɗiɗi eko way noon ƴettata ko juutendi cowɗa ɗum e jaajendi eko way noon eko juutendi ɓeyda ɗum e jaajendi cowɗa laabi ɗiɗi jaafuɗon longueur plus largeur fois 2 eko way noon eko hollirde wonde ko cikkaten ko e ɗemde tubakoɓe ɓe mataw koɓe komti en tan ɓe jettini en won tolno ha ko enen jogo hen sahaji gaccon tokoson e wawde hutorade won gueɗe Oumou Sy kay nanɗo wimon meeɗa jooɗade e yesso wadde en gandi hunde nde wona jooɗade il fiye règle ko goɗɗum to banggue ɗemgal ngal hiisotongo Mohamed Fadel Sy waɗi ɗum deftere alquranil karim firama guila Oumar Ba
kono kadi firtama kadi joni taw ko ceerno Abou Sy waɗi ɗum wona tan waɗi ɗum e firo kono kadi waɗi ɗum e haala e sawto taw qur'an ene jangge ina fire e sawto defte sharia islamique hande min risala e defte goɗɗe goo e ɗiɗi janggumi ɗum koye pulaar mi janggani ɗum e français lahdari nan ɗon defte goɗɗe nan ɗon ceerno Dialalu Dine Ba e andu diine ma gollimo ɗen ɗon goɗɗe l'astrologie Abou Dembel Mbooci yo Allah yurmombo yafombo waɗi gandal koode tolno ɗemgal ngal koko yeehi la base de données ina woodi janggo e jaam laamu wawa ɗo hujjinorade min mbawa jangguinde ngal ɗemgal saabu ala ko woodi so wonko ala ko woodi koye ɗemɗe goɗɗe kono wona e ɗemgal pulaar to banggue les thématiques jinndadem nan ɗo defte ɗe windi gila 1986 ko fati e uddoji omono heedi oye banggue jinndadem ko fati e uddoji e ko windi ina jokki windude ha ɗo joni Dieynaba Boubou Sow arani ko windi ko fati e taaridi gaynanteri eko abbiti hen institut des langues en Mauritanie ko waɗi ko hande kala ko sohla ina wawi tawede toon malheureusement mawuyande fusinde gueɗe ɗe bonni foof kono ɓe bitti to banggue liɗɗi deftere heeride haala tan ko liɗɗi deftere heeride haala tan ko kulle nde deftere haala tan ko leɗɗe eko wayno garen e to banggue les nouvelles technologies de communication d'information et de communication sen gari ɗo hande pulaar hersata rien que hol tiktokeur gonno ɗo joni woni rien ko waɗata ko wonko hollirta to banggue karallagal kesal Ibrahima Malal Thiam adi ƴettide le navigateur biteɗo Firefox watti ɗum e ɗemgal pulaar donc aɗa wawi wadde connecté mbaɗa navigué taw mbaɗirta foof koye ɗemgal pulaar ngal a sohlani ɗemgal gongal so ha joni en ganda ɗum woodi hankkadi enen poti ƴewtade koye men kono wona wasde ɗum wodde Google translation woni Google binda konngol e pulaar mbiya Google firtanam ɗo firtanma walla binda e français walla anglais mbiya Google firtanma ɗo eɗen gandi ɗeɗo balɗe tan ɗum yaaha enen arta e nder yiryirde nde Ibrahima Malal e gollidiɓe makko Allah jarama ɓe jarama internet Ibrahima Moutar Dal Sall wi internet arata ko pulaar oɗon gandi gaddude internet ɗo e Sénégal o musi meti sakkana hawre o lurde Ablaye Wadde noon yiɗi heptude o sali heftede kanko ko calatoɗo ko jatarnajo ha ɗum aɗa jibinoye caɗele goɗɗe meti sakkana premier gaddude internet ɗo e nder leydi Sénégal sa yiɗi wadde connecté e nder leydi ndi foof l'Afrique de l'Ouest o wi wona Sénégal tan l'Afrique de l'Ouest o addi ɗum ɗo o wi o meeɗa jooɗade e école o meeɗa janggude kanko addi ɗo internet ɗo e Sénégal caggal mum noon hankkadi wone bonnitede nimine ha Allah waɗi ko waɗi ko foof Allah jarama Oumou Sy a jarama ɗum noon firti ko to banggue internet arani ko ɗemɗe men ɗe enen jeeyi internet enen arani pour l'harmonisation pour wawde famodirde gueɗel gonguel nguel ko jiiɗani e karalle kese ɗe jaafoɗon mi foti jofnude woni les médias RFI fulfulde a commencé walla hade RFI fulfulde radio fulɓe radio télévision fulɓe ɗon fuɗɗi kono hade nden jamono FM wonno ɗo radio puɗɗiɗo taw ko radio commercial puɗɗiɗo haalde en 1998 99 Mamadou Dia eɗen jettamo kanko adi uddiɗo radio Pulaar ɓolo jibini ko heewi ko jibinno ko yeeha fuɗɗi sarade caggal nde radio ngo natti radio télévision fulɓe ari woodi ko ɗimin hen RFI fulfulde ari Allah andi holko tubakoɓe panditi hen beele ko yidde famde en walla gaɗal kono enen kam en ƴettat on ɗon opportunité gadden ɗum ɗo ko ɗum ɓuural Pulaago ari e canal 67 Pulaago min ndi udditata nde taw mboɗo woni Daka Madina Gounass gartumi tan taw mi ɓiyam jaarowo e duuɓi ɗiɗi mi wiya jaggo Pulaago nangue Pulaago duuɓi ɗiɗo yara duuɓi ɗiɗi nangue Pulaago Jaam e Fatima eko way noon Fatimata eko way noon sukaɓam foof Allah waɗi so saha ɗiɗo rendez-vous so jonti a wawa ummindeɓe e nokku o mbeɗa andi kadi nokkuji kewɗi ko noon mbay ko ni woni haare ɗum ɗo woni haare wona goɗɗum ko heddi ko fof c'est des théories ɗum ɗo woni haare so neɗɗo wiima on mbiɗo nane so neɗɗo gatimo hollimo wonde koko siftinma aɗa jogui ñiiƴi neɗɗo fof no foti salade faydede e jullare Allah jarama eko mbaɗɗon ko ina mawni e nder rendo ngo te kadi ko ɗum woni haɓede Allah jarama on jarama